haalam hannde dewgal ngal mi alaa heen hannde mi alaa heen janngo eeyi Oumar nde huywere mi hokkataamo ɓiyam ni anani haalpulaar wiima noon mo ɓuraanimo darnde hokkataamo ɓuuɓre kono an gallo ko an diidi walla ko min diidi an diidi gallo kono minne mi alaa heen hannde min woni yummokko mi alaa heen hannde mi alaa heen janngo kono gallo ko min diidi ɗum gallo ko diidmi ɗo ko fotani iwde ndiiɗɗa ko galle ma kono ɓiyam fotani momtade ɓima ko an jibinoɗa noon jibinomo nokkat mum koko ɓurɗomo anani mbuuɗo wawi yaadude bujjoye mbawi yaadude Oumar noon ko mbuuɗo kanko noon ko bujjoye an ko haalis ko haalis resma Oumar so yiɗi min ko haalis resma min an ko haalis ƴewata min de haalam ƴeewa min ko Allah wi ko hanki woni haalam ko Allah wi ko ɗum ƴeewami mi ƴeewan an ko kalɗa ko an te ko mbaɗowo ɗum salla jaaɓi an jettoɗon heen ñalle mon ñalle jam mawɗum ɗum tamere ba alhamdulillah ñalle jam tan oɗon ceeli machallah alhamdulillah mawɗum mawɗum lillah machallah alhamdulillah galle yimɓe machallah oɗon ceeli ko mawɗum alhamdulillah jam tan sukaɓe ceeli machallah baba minde ko haaju jam tan adduna homɗo hen eyyi Allah ɓeydu jam ko ñanden tan mbeɗa jogino otam tan mbeɗa yaha taw mi cuulal gotorle daye e dow godoron omo ƴeewa taxi taw ero fuɗɗima woɗɗude noon kadi gandumi to dari ɗo kadi wona sirde kadi oɗon ere cuka debbo frantera ɗon Allah waɗi mbo jogino otam mbi yo jol mi artiramo galle mabɓe mi anda to woni galle mabɓe eyyi mi addimo ha damar galle ɗo kam ko ɗo woni galle mabɓe mi jippimo ɗo hen mi jippinmomi eyyi ko ɗo wonate galle he mi winoma kam mami artuɗo hen mi anda kam so tawi o haalinam walla o haalinani on ko Aïcha Ayla ko koye sukaɓe mon heɓe rende mi anda kam hollen hen ko Aïcha tan wi Aïcha kay no way kanko ko dabɓo tan ɓalejo seeɗa dabbo ɓalejo dabɓo ɓalejo seeɗa ko ɓinguel amen eyyi ko on ɓinguel amen ɗon noon ko wonno koyɗe ma koyɗam ko koyɗe jaam tan cahani umminani kam ko gonga rek ummini kam ko goni ko ɗo e jeeyami leydi e kono min mi wonani ɗo leydi e komi ɗannoto tan eyyi hikkono kam kala ko ɓeydi artirde mi yidde wadde dewgal jeeya hen ɗum tagui noon guila jimomi ƴettimomi oto gartirmomi ɗo killen ɓerdam kadi nane makko yidde resdemo waddemo joom suudam ko ɗum woni fandaram makko e anniyam makko ɗum tagui mi artude ɗo hannde pour haaldude mo onon jinna makko ɓe eyi a jarama mi nani haala ma kadi mbaɗɗa ko kadi ko noon kilifaɗo waɗata fami kono noon jafoɗa seeɗa ko ngakke hunde nde Aïcha ko ɓiyam te kadi guila alhamdulillah rabbil alamin guila Allah addimo fami omo dokkumomi hay goto hokka te to gonɗa ɗo joni tawɗa ko mbeɗa haala makko fami ko haala makko kalanno joni hawre a ari so wonani ɗum kam Aïcha ko debbo ko desteɗo no desirtamo ni noon goɗɗo desirtamo no goɗɗo desirtamo noon desirtamo kono min kam omo dokku mum eyyi jafoɗa noon eyyi baba min de kam ko gonga tan ummini kam cakani kam umminani kam min kam eyyi saabu no jiiromi ni kam o mone haqqillam no fewi ete gommi ɗo kadi ko ɓuurmi yidde kay ko so yi kay Allah hokki kam on jaɓi rokkude kam mi waɗa dewgal ko yaawi ɓuuri yawde yaccade komi duttoroɗo min gomi ko Belgique mi ala temps kewɗo ko 2 mois joguimi pour congé komi duttoroɗo so woɗi keddorami ɗo ko lewru e feccere e nder lewru ndu noon kalno wawi waade si on jaɓi rokkude kam ana wawi dejjuɗan hokkaka hol biɗoma aɗa hokkaka Oumar kay aɗa andi Oumar jogata résidence min mbiɗa yi oɗo mbiɗa hokkamo Oumar aɗa bonnanami onon jon ko debbo foto diidde galle mum walla ko gorko diidata galle ko min diidi oɗo galle mbimi Oumar hay Oumar nokkami hannde Oumar nokkami janggo hay darala kumal ngal Oumar nokkami hannde Oumar nokkami janggo oɗo Allah so woni huywere yo wonani huywere Oumar nokkami hannde Oumar nokkami janggo eyyi baba ɗum noon joni mbiɗa yiyama ɗo to galle ko way won fof ha saaha goɗɗo tan dar siko on faɓe kam galle eyo mi salmini yimɓe galle eyyi joni ɗum ɗo mbaɗi jaggoɗo ɗum tan ƴewonno mbaɗirɗon ɗum eyyi ha saaha goɗɗo mattuɗo so Allah jaaɓi ɗum ko woni inchallah jaggo ɗum noon tan bisimilla bisimilla arta jottoɗa jottoga jotto ɗo ɗum jinnoɗo kadi galle ngo tan yamri to galle ala faɓe kam galle de bisimilla faɓe kam galle faɓe kam galle de bisimilla mbiɗa to jeeyɗa to gummiɗa min ko ɗo e Mauritanie jeeyami kono ɗanndiro ko Belgique Belgique ngomi eyyi est ce que koreji ma koreji jam nan ɗo koreji jam jaako Sorimale Sorimade eyyi Sorimale nane
ndeysan on mi ɗanninomo noon seeɗa mi ɗanninomo hedde toon ladde kam ay goto jeeya saade seeɗa bisimilla bisimilla o to sukaɓe goni yo gara gaddanaɓo tufam ala musidɗo mi hewan tan fi won faɓe kam galle joni mi yaha saha goɗɗo mom artuɗo so Allah jaaɓi joni kam ɓaɗi ma ɗi galle ham artuɗon so Allah jaaɓi inchallah ewa bongo so Allah jaaɓi eyyi so ari tan mbiyamo salnimo tan mi garini ɗo hen inchallah ewa jarama ewa salni galle moon inchallah oto wayru ɗon noon ani oto wayrat ɗo inchallah moƴƴiɓe salminama maraba e babagal jef al ni ko tottuma ko non ni wala mbiɗo nda ko joni noon jomi wultima ni wona mbinomo noon ko dollar walla ko uguye mi ƴeew mi ƴeew addu geɗalam joni kay addu geɗam hol joni aɗa andi holɗum an o kadi so anda ɗum mi ƴeew wadde ko ɗum ɗo ko mbiyata ko euro oko euro mi meeɗa ɗum yiide mi ƴeew andi ken yimɓe waɓe ni nen ɗo ni jo ew joni noon ɗum mbattata ɗayɗo mamu mbiyata o baɗa ok so ari so Allah jaaɓi firtere tan minomo noon wona minomo Koccide e multade. noon tan mbiɗa wiide sabala haalno gonga an machallah de appartement on yoori comment et puis marlaji kes ay peinture o an kam hol heɗo mi haala noon wona mi nodduma machallah a siftor liggey mbiyanamamo eyyi alhamdulillah rabbil alamin si ɓerdam buubi bon ɓe noddi kam semaine passé oɗo ewa mi ƴetti kam fuɗɗima ni liggey hatu wiyam ko ɗum ko puɗɗiɗa liggade ko dañƴa ɗum ɗo foof alhamdulillah rabbil alamin non changement fuɗɗima wonde wona yeehi alhamdulillah rabbil alamin joni kay aɗa weddi mi armi yimira e kaw enquête mbaɗen feere enquête ɓenndinen wow enquête ɓe keppiyani hoore ma kadi yeppi no a haali gonga sa par ce que aɗa andi kam ko soynotono kam so saami ane hani hocce gasi haala mari donc kala ko leeli ko an on caggal kammi kam ɓe mbino an koni surtout mo mayam ko bannoɗo compte kam moom ala fof déjà hannde allah udditi ala fof o haala ew seeɗa ala ko barke woodi ew aduna mum ko ittu wattu tan ew en ganda kadi ina ñaaga allah kadi ɓuura ɗo hen inchallah iway amin kamɓe fof ɓe keeƴa hen ɗum ko seeɗa tan annima yettima ko daña ko puɗɗima kadi change ude hen ɗum ɗo kam pentiri hen gallo non machallah et puis pentiro ni yoɗimi haalanma joni kadi gomi ɗo wallahi chie ɗum mamayam so yi ɗum tan mo change avis no ko haalanno ko mo nasta ɗum haala goggo kam mo gokkay nan ɗon tan gomi yeeri kam de wanda aduna ko ittu wattu ewo alhamdulillah rabbi alamin joni an ko jimmi jinnaɓe de pamasare ɓe cikkat to ɓe ndewi ɗo tan ɓe jiiɗa ɓiɓɓe mi lewoɗo kalde junɗa ñagonɗa kam allah i mi meeɗi hen surtout liggeyo ɓeydo waɗisiri mbete ɓuuro ɗo en enquête waɗ faire enquête ma adduma o heyi d'ici 1 mois enquête 1 mois min mbiɗa sikki mbiyata kam e nder 2 jours aɗa haalde 1 mois so 1 mois kadi yani hen nak heyi déjà allah udditi déjà a faami donc non nder 1 mois anda alala 1 mois heewi au moins mbiya kam au moins une semaine bon aranta kam wiide 1 mois mo jogui seglaɓe motoɓe fouti en tout ça ɗum fof fof dara participe affaire o ah bon ok enquête natti wondude i ƴew diine ganduɗa hoorema mo woodeni ga eɗen sel mara mo rente ganduɗa ɗo ga weltirde min ma weltani et pour l'instant en jahat jeere tan inchallah so nden yonti kala ko jiɗɗa walla sérieux minani joni ke ala probléme noon mbiɗa tan yawno noon gara hankkadi ne kalna maire kollita ɗum wonde wonko dañƴa a faami pour mo change wode ko tutɗa waɗan tan jinnaɓe ɓe no mbayi ala probléme kawam kam nan ɗon omon ɗon mom abson ɗo e Amdia bon jon kam ko weekend tan to haami weekend jomi ala tan weekend tan mom ar tan après mi yidere kaw mi yidere goggo mi haalde mami yedde mami wona hanke kam déjà kadi paris quoi ok haalamma aɗa kala ko ɓendi foti ko ñamede est ce que aɗa andi ɗum wonno lelirta
jeɗaɗo ara ƴettu série accu kaɗon haala nam kaɗon haalto si arjen dow changement kilga seeɗa wallah neɗɗen dow seeɗa ko est ce que ala ko sur surprise gonɗo dow ha moom bibbeyamo Arga. kaw cikkanno mo nder gonɗa en to paano mbaɗɗa seeɗa Totta yimɓe tan salminta watta. ɓeɗe wallahi ko keñiɗa ɓurti tan tuma panom ni premier ko nder gonɗa iya kaw no mbaɗɗa Seli. day tampere Mawɗum ndila. aɗa selli kam Machallah. jam woni Mawɗum. ane wayre Jam tan. gogo waɗi Seli. ɗum selli Mawɗum. acha Seli. wone jam Jam. ɗon tampere Mawɗum. ɗone kenel ɗeɓal wula hen janga hen ɗon celli kam Mawɗum. ɗon tampere Alhamdulillah. machallah alhamdulillah Machallah. yewnim A yoni kam. wallahi Ɗum de keso. Yoni kam. eyi kaw ɓe mbayrodira en gilman mbayrum ɗo en Ko anani. Ko anani mi mandani. nami Aisha waɗi kam selli Seli. moye jam Jam alhamdulillah. goggo en Seli kam. sukaɓe fof nde Mawɗum. aɗa yomi ka gonɗa Min haydara ɓe seli. Machallah. aɗa yomi tan kaw min de hannde ko weltare tan addi kam ɗo beltin tellement hatum haalnima wa jaɓatani na ñanden ɓe ari ɗo mbimami bon mboɗo dépose no liggey goto Allah waɗi mi ƴettama hen fuɗɗima kam ɗum waɗi ɗebbal fof mbarɗon yiiɗi kam ko hen gonnomi wallahi mbimi noon yam ar mi yerdita e ma kadi ɓaade wayini hankkadi Allah walli mi ƴettama hen ewo ko fate haala men Aisha hankkadi kam ɗo e décide ɗo e 1 mois tan hankkadi tan ɓenninen lawol goto tan Mi nanani nan. mbimi ɗo e lewru tan hankkadi ɓenninen so Allah lamɗo jaaɓi hankkadi ko soynatano kam so saami mboɗo sikki hoccet tan ɗum kam mboɗo andi somi haalnima ɗum mbimi kawa kam hande o weltot tan o wano heñade ni o weltot tan Eyi moi mi nani haala ma. kalna ɗum ko reeƴi fof kam Bon min wonko jinnomi yewtandema sabu caggal ma wonko jolti hen seeɗa. ala kañum leela jonka ko ɗo e lewru tan Eyi. ko hankkadi gasini Kono mbimami a famani ko wonko jolti hen. A fama wonko jolti hen ko. mi faama en Ko min yinoma wonde ya heño. wallah Sabu o yontire seeɗa an a yontire seeɗa. no woodi Kono ɗo joni mi ƴewtidimi hakkillam komi jumno tan mbe sikki. Mbiɗa yiɗi woppude mo jangga ha ɓooya sabu jangde makko en waɗinemo nafoore en waɗinamo nafoore ɓe yinno noon muñana kam. kaw ko min woni ɗo min Oumar Min kay mbeɗa andi ko an Oumar woni ɗo ko mbimami ko noon ko ɗum tan a muñnat kam ha ɗo yeeso. wawde joni yew cahan mo ren gonɗa cahanade Ala mi cahanaki. aw joni yew cahan wallahi Gorko liggey mawɗo killifaɗo haala mbiya wonde wonkoye cahanade. kaw goyoma cahanade a ari a haali haala ma minne mi haali kalami hokkam nuuram muñanam tan. eyi heɗo Eyi. ceeɗ mi haala kaw ko mbiyami Oumar ko a meeɗa haalde konngol ha ɓoomi men konngol gongol wona gon anini kaw kono ko ɓowli jaaka e kosam min cikatnoma ko kalɗa ɗo ni gonɗa koye gajade walla ko way noon eyyi rokkam seeɗa ko ɓawli jeeyake kosam ɗum ɗo an holko ɓawliɗo wasa jeeyede kosam Oumar min ko mbimami ko ɗum mbimami ala kaw ya muñanam ha ɗo yeeso on koye janggude hokkam seeɗa ko ɗum kaw jogui mbeɗa haala te gata mbeɗa salguino ta ɓennanno nder ɓenna bisimilla. Bisimilla. mi haalanma tan ko ceerno ɓuranima gandal noon kaw sa hokki kam Aisha ko Aisha jinmi so dokkan kam Aisha ko Aisha jinmi eyyi minne kalanmami ko merci. Ɓurɗum fewde ɓeydu gonɗo ɗe
poussiére warino yimɓe eyyi Hande galle wutima o ni cansi yoɗi ɗum ɗo a yiyi hen ɗum fof ko hen ɗum fof ko kalis o jeeya a yiyi hen no mbami lerde o waɗi tiri en wonti cukalel a triyandine omno ko tiriyandema aya jeere mi sodandemo wutti i an wutti ñande ɗum jimara ɓorni ono i on wutti aɗani sodan ɗum i wona koye hen jeeya ani koyam cuuɗi men hen coɗɗa kay ala anne baba e boisson ngaji ɗi fof ko hen coɗni yan pour so hoɓɓe gari kam daña kam ko dokka kadi wallahi est ce que andi an wala yi ɓeewi ha may machallah kay Aïcha kam toyi i andinde kam Aïcha kay ko annamde Aïcha toyi o yaltiɗo de guiri mi mandani way ko gartumi mi nandakima eyyi joni kam ko yettere Allah tan alhamdulillah rabbil alamin ɓattanimi gummi min oɗo poussiére bonɗo mbiyaɗo joni huywere ma nde menda ko baade menda ko Oumar menda ko eyi ala Oumar papa onon hande ɗum welti de mbaɗɗa aseli seni an kam to janda gummina kadi seeɗam jayno a jooɗoto ya tan ayi ala min mi haalan ɗum onon guila egguɗon ha joni kono weltiɓe kadi onon dañal mo ngal wonde ko yawde ha an kam maccikata dañal kay ko Allah jogui Ala Allah kay mara suddiri ko dama plan tan kay goɗɗo. yimɓe mbaɗa ha an kam cira ko cira ko Wona nayi asugo wala Allah- wala cira Allah bamma ko jogui. nayi han kadi bammaji wona ɗum cira ko bamma nayi no wiyani noon nak pa kono nak non mbiɗa kay sa wi wonde dañal men ngal yeewi kay firtima en tout cas ɗum ni yayi haydara wawona han kadi nder yontere wote tan ɗum mbaɗi ɗum ɗo fof Ah, ɓayni ayi. les jours gañiɓe komi anda wiide eyyi ko wona ɗum ko ɓe jogdino mon yewtere seeɗa no dañirɗa dañal ngal de ɗum jiɗɗa haalande kam accam mi deeƴ toñam e nak pa nak mi yayi de toñam accam mi deeƴ ok ko yewtere jam Allah ɓeydi jam alhamdulillah rabbil alamin mbiyam kadi ko Allah tan yettete kanko tan yettete hannde kanko yettete janggo sabu hay so wona haydara ko on gandi Aïcha ko woni Aïcha komi jaho France walla o France amin amin akay heɗata min noon kay mi yiɗi noon voyage jonat par ce que mi ɓooyi ɗo garnoɗo o onon garnoɗo garnoɗo o gorko garnoɗo o garnoɗo jippinma artirma e oto a yeddiri ko woni mo o garoɗo ko garoɗo ko waɗat ɗo ko waɗat ɗo jiɗɗo wiide koko rokkuma ɗum ɗo ha nda mbaɗɗon ɗum ɗo fof ala ɗum ko kumpuma wonata ɗum hoto toppir ɗum papa kalli kam kolleeri on nani ka deseteɗo te komi dokkowo holmo kokora kam sona kanko o yiɗirma ko dewgal hongal dewgal mbimi baba Oumar nak mbimi ka deseteɗo konam nde accinam haal Oumar conde eyi accinam haal baba Oumar accinam haal a Oumar onon ko jawdi aduna ndi funti mon ni jawdi aduna nde ko ɗo e aduna gacciton ɗum salamu aleykum hande ko haalis baba mi Te yiɗa janggo o ko hande haalis. mi yiɗa o janggo min ko Oumar goto kanko jinmi resarma noon kanko dokkarmi mbimi Hawa Awa Sall mo jaɓi. mo ɓuranimo darde hokkatamo ɓuuɓri anani oɗon gandi hande o ala on gandi janggo holno Allah waɗata on ganda janggo daña ko ɓuuri ɗum salamu ɗum aleykum. nde min ɗum dokkatma ko bawɗomo Salamu jogade aleykum. Salamu aleykum. bawɗomo min jogade nak mi min resa ɗano min mi yaha he heɗomi heɗomi baba He. o tampinoma an ko an jibin kam walla ko min jibinma maɗo joni ko kanko jibini yimɓe ha an jibin kam walla ko min jibinma ko ndidmi ko an aɗa wawi mumtude ɗum ko ɗum wonata noon Hawa Awa Sall jaɓi ko julɗo mo jogui kadi on wawi ko noon ko gonnoy mon ni on puntani kam ko battu mbiton ko nga wawa wonde min nen on mbeɗa onon an baba ko an ƴiiti hokkude konngol ma mbiɗa Oumar yo ar yeehi ha dañi ligguey Oumar nafata naflata ha fuɗi ɗum ɗon nen an ittimi hen nak ma maɗo wujjat salamu aleykum salamu aleykum ko kalmi ko ko ɗum won ko wonata waaleykum salam salam mbaɗa a seli watam ɓe machallah Mamadou machallah an tan bisimilla ma bisimilla ma galle bisimilla ma a seli kam machallah moɗum jambo alhamdulillah yettere Allah ko reeji mbaɗi o celli yimɓe galle celli kam no jinnaɓe celli kam alhamdulillah machallah ko mawɗum mawɗum onon dal kono confirme ɗum ha parɗon puɗɗon wiide kam ɗum ɗo déjà kono confirme déjà omum ɗo waɗa o mbahano mbaɗon komi enda wiide eyyi omon ɗon kako ɗo paɗɗa debbo a suwa dañjal yen goppemɓe ɗo ɓe jewta jewti jewte
Yo bismillah. Bismillah. Yo ciuna mo hene odo. Yo jara. Aisha. Pun. Mada. Salminaango ma moftu ɗum par ce que mino mi sohla hen ɗum so jukkat haal nag haal sa haala gasni kokka kam lawol ngol hay sinno kam a jaɓani hen karan ko walla a jaɓani ko gonmi dow mum ko sali noon kam keɗɗa kalami ko min cagano ummini kam ko min ma ummini kam ko gonga gonga mbaɗen hollum yidde resdema resa kam min eyi holko resa resata ko yontude e jogade e wawde en heddi base o a addani ɗum oɗon base noon woni ko ala hakkude men hay sen desindiri minima en beldata holon base mo namdoɗa kam momi addani an tumomiɗa mi anda holko gonɗa mi anda nag holko mbaɗɗa e jinnabam ha gandanɗa hoore ma ɓe jaaɓa hakkude meɗen mais an to waɗi hakkille ma minima sen desindiri ay jeygol ngol mi huppat hangol lewlol mi joƴinma e maggol par ce que a dañata yam ko welma jamais pinɗo fof yembeɗa resa neɗɗo tan resa yo resa mo yiɗi jiɗɗo ɗum kono min ni jiya neɗɗo ne yaha tan déjà an ka gonɗa ko yawde ke taw ko ɗo poɗɗa debbo a suwa taw eyyi aysa heɗum seeɗa jimmo keɗɗa karan goto feewi kadi keɗoɗami haqqille mbala heɗaɗen ɓerde ko kalta ɗo ko woto haalde ɗum sababude ɓerde ma Aisha odi yejjit ñande kawrunomi ma jollami otam mbo dépose ma galle mum mi winoma mi artuɗo hen te addatan ko gonga woni ko arti kam ɗo hannde ko yiidema yiddema e yidde resdema wona min wona an ko Allah waɗi ɗum eyi ko mbaɗa no gummiɗo janaysa ko woni hoto waɗam haala fof de ko yiɗɗa fof kaala kono jimmi tan ko andindema ko jiɗɗa fof aɗa wawi haalde aɗa wawi wiide kam aɗa wawi muñde mais koyɗe gonga gummide kam de ɗo gommi ɗo ala ko woni haali so wona ɗum ɗon te kadi ganda ala ko nangi kam ɗo e wuuri he so wona wadde maren mburu to sono ko leggal desindirɗa kono wona ɓiyeluk min gila goɗɗo oto yam ko leggal he a heewi haalde min mbeɗa wona gasɗi kalta ko mi gasnani haalde haal sa gayni min mbeɗa ɗum gaynta haalde sabu ko addi ko a tan ko fewani haal ɗum ɗon he Aisha he wonni woppam de oppu jungo ma kadi mi haalanma ittu jungo ma heɗo mi haalanma Aisha o toppiri ɓernde ma he Aisha Aisha la ilaha illallah Aisha ɗum ko woni Aisha ndayni Aisha min kay manda ko woni mi wano mayi feeram boni yo feeram boni la ilaha illallah Aisha elom yehi sa pari komi ɓenninowo te kanko kadi o yonti resede ya weltima noon anani anni kadi a yonti rese kaw kono ko ɓowli jaaka e kosam ɗum ɗo fof ko an nanni kam hen hande so wonani ɗum so wonani ano ɗum hewata kono hande mbeɗa andi hande an a waltata kaso hande mi waltoyat kaso